Ñalawmaaji ngasata, koorka tan moƴƴi he ko, heño ɗum ɗo, kono tan neni ɗum ɗo. Koorka onon kuli koorka. Ay, koorka, koorka suufnaaki de. Koorka suufnaaki. So tawi noon ko Allah. Jooni so Allah jaɓi. En tout cas, en tout cas. On ɓattini geɗe ɗe fof de. Keño ɗe, keño ɗe. Omo to fewna omelette o. E jeewo jam. Na. Gonɗa ko e waɗde omelette o de. Ay, debbo ɗemi heen. Yo poobar heew heen no feewi. Golle ɗe ngonmi won noon sahaa o. Are heen. Yo poobar heew. So Allah jaɓi. Mbimi. A yii sehil ma o de? Astu. Wallahi mi yii mo. Ewa, a majjaani kam to wonno wona. Kadi to mbiɗo sikki kam neɗɗo so ummiima e nokku, o ari e nokku, mataw won ko welaani mo nokku mo umminoo o. Walla taw won ko dañi ɗoon. Kadi aɗa anndi kam ɗo ummii ɗo, o ummii ko galle bani ko gorko, mo jiidi yumma e baaba. Won ko muusi mo toon noon, o ari o moggini ɗo meɗen. Wonaa min kam ko sibaabude ma kon sehilaaɓe. Wallahi. Kadi en mbiyat mo tan bisimilla. Bisimilla makko. Galle Allah, galle makko. Kono won ko ina gasa tan taw yooɗaani. Goonga. So tawi o waddi e bani ko gorko, o ƴeewi wuro ngo fof, o ari o mogginiima sara meɗen, eɗen mbaawi jaggude mo. Kono ma wood ɓe njiiraani hono noon. Wallahi. Ma wood wiiɓe, oɗo de waddi e banum gorko mo jiidi yumma e baaba, ɓee ɗo njaggi. Nanngi mofti mo. Nanngi mofti. Goonga. So tawi noon, min ko mi juulɗo, alay sago mi doga heen jokkere enɗam. So tawi kadi mi heɓi sagam, o ara ɗo rutto e bani ko gorko. O yaha o woniya toon. So tawi ko sago o noon. Ewa, ko ɗum ɓuri, ko ɓuri yooɗde, ɗum ɓuri feewde, o ara o heettoya toon. Ƴeewen so tawi ene wonta. Wallahi. Ɓuri jonde ɗo henne nde. Kadi mo heƴa ɗo ni mo heƴa. Wallahi mo heƴa ɗo. Kono kadi ko ɗum to kadi ɓuri yooɗde. Kadi alaa fof ko mettata mo ɗo henne. Kadi wonaa kadi feraade konngol ma. Kadi min kadi hay ɗo mi jooɗaaki ɗo. Sabu gila hanki haa jooni mbeɗa mi watta heen noddu joom galle am. Mi ronki heɓde mo téléphone. So mi heɓii mo téléphone, inchallah, hay so ko so njare o yawti. So mi heɓii mo téléphone, mi haalana mo, o arana mi, mi hoota. Kono kam min geɗe ɗe Abu geɗɗi kam de, mi waawaa ruttaade galle mum to, sabu Abu ko minen njiidi yumma e baaba. So wontii ne waɗa mi ɗee ɗoo geɗe, ɓernam rokkaani mi ruttaade toon. En njiɗaa ɗum yetto ɗoon. An nan tan ko chéri men haali ko, alaa caɗeele hay gooto. Wonde mo ɗo en, alaa baasi. A faami? Wonde mo ɗo alaa baasi, kono kadi so a ruttiima to mawne to, ɓuri yooɗde. Ngati wonno ngonirnoɗaa ɗoon, wonno nguurdunoɗon, huunde fof kala ko njiɗaa e aduna, erreur ne waɗata. Erreur kadi so waɗi, so haaltidaama tan, feewat. A faami? Tino neɗɗam nana tan ko haali ko. No wiirma ni, so tawi en kumtiima, miin ma ndeggondiren koyngal e koyngal haa njettoɗen to makko. Mi haalde makko, potmi haaldude makko ko. Mbiɗa anndi so tawi mi haalde makko, ko juulɗo, ma o jaɓanam. A faami? Njooɗoɗaa haa ko Allah, haa Allah waɗ ma ɗo ko poɗɗa waɗde ɗo en ko. Kebloɗaa, taw kanko heblu ma, njaha koota e dow jam, e dow teddungal, cuura mawno, sa yii tan ko innde mum ne bona ɗo. A faami? Min de ko ɗum wonno sagam, so tawi mi heɓi. Eyi, min nani haala ma, Seydi Fall. Ɓe mbiya bani Adama kam, ko bani Adama tan mbawata wonde. Kadi neɗɗo kadi timmaani. Kadi hakkille gooto yonaani. Sa wi aɗa yaara hakkille ma an tan tan, a ɓooyat waɗde erreur, a ɓooyat majjude. Goonga. Neɗɗo kadi ma jaɓa timmitineede. Caggal ko an halfi oɗo, sa ñaagi mamam mi wawa salanaade ma. Sabu ko sehilam, ko ɓiy nenam. Goonga. Ko ngarmi ɗo ho, ko jam, fijirde e jaleeɗe. Meeɗa waylande mi yeeso hay sahaa gooto. Goonga. Ɗum noon, sa ñaagi mamam, mbeɗa foti jaɓande ma. Sa haali kadi, mbeɗa foti nanande ma. Ɗum noon, haa yimɓe kumto, so Allah jaɓi, no mbiruɗa ni, mbaɗiren noon. So Allah jaɓi. So Allah jaɓi jooni. Jaaraama no feewi. Mi accii fof. Jaaraama. Yo Allah yoɓe. Kala ko jaggunoomi, mi woppii haa laaɓa. Accu haa laaɓa. Hay dara mi nanngaani. Sabu so welii, so mettiini, ko minen njiidi yumma e baaba. Wallaay. Kadi neɗɗo kadi yahat tan koye erreur aji. Neɗɗo timmaani. Ko waɗi ɗo ko, wonaa huunde yonde. Kono kadi mi jaggirtaamo ɗum. No wayi waade fof ko mawnam. Hay so mi ƴeeŋi mo, mi dogi mo, Mi woni ɗo. So mi yalti mi yii neɗɗo ne wadda e makko peɗeeli gite, force min nene ƴiiƴam am ɗam dogat. Sabu ko minen njiidi yummo e baaba. Ɗum noon, hay mi kumto so Allah jaɓi. So Allah jaɓi. Mi yaawa e kumtaade. Ngarduɗaa mi rewa caggal ma. No mbiruɗaa fof ko noon. Jaaraama no feewi. Mi fawtaani heen daande. Yo Allah yoɓ moƴƴere, ko noon. Kadi so a yehi ko aan woni cukalel. Wallay, ko muña. Ko aan woni cukalel. Muña. A muñan, kadi tuubana mawno. Kanko Fodé, so kanko tooñ ma walla no metti mbawɗa yiide fof, nganndaa tan ko jinnaaɗo ma. Place jinnaaɗo o jooɗi. Kadi kala ko njiiɗa gasat haa laaɓa. Wallahi. Woni ko gasata tan ko laamu Allah. Mais kala ko njiiɗa gasat. Kadi no puɗɗorinoɗa ɗoon ni, eno ngardunoɗa ɗoon ni, oɗon tamondiri. Kanko o yiyaano nanaani, annen a yiyaano a nanaani. Ko onon tan ɗiɗo oɗon ngondi ɗoon, jamma jam henndu ɓuuɓndu. Tinno asu so a yehi kontin heen. Haa koota no ngardunoɗa ni. Wallahi mbeɗa yetta Allah, mbeɗa yettuma. Cikilaagal kadi ko ɗum ni tan nafata. Mbiɗo ma looto, jiɗi ko laaɓan ma. Goonga. Ɓe mbiima, so hunuko ma sorɓi, sikil ma wiyaani ma borisoyo, anndu o yiɗaama. Goonga. Ko gaño ma. Mbiyoowo ma noon wano moƴƴi, limtumo e yiɗɓe ma. Wallahi, wallahi. Sehil kadi ko ni tan wawanta sehil mum. Yiyeɗa yaha e erreur, wattuma e moƴƴere. Yiyeɗa yaha e niɓɓere, mbima rew leela wonde. Kadi mi jaggiima juuɗe 100, aan e joom galle ma o. Jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama. Mi wonay kontude. Teddini. Jaaraama. Jooni kay aan heño ginnaaji mum. Jooni so Allah jaɓi mbaɗa. Aan jooni ɗum ɗo ma ne leela. Hannde de leelata. Hannde leelata, hannde won ɗon. Yo yaw. Ɓinngel nana, ɓinngel nan ɗon takki. Min mi faamaani ɗum ɗo. Naange tan nden dari tan place gooto. Leelata jooni. Jooni, jooni. Jooni, mi maayi pone. Aɗa anndi min kam yaay golle. En tout cas, leeli. Jooni, jooni oɗo, leeli. Mi anndaa fof man jogori yonde. Jooni o para so Allah jaɓi. Mi anndaa fof man jogori yonde. Heño tan, heño. Yawno junngo ma. Heño. Heño, mi yiɗaa para ɗo taw ɗum o paray. Eey, eey. Yo yaw tan. Mburu ari.